ɗuɗɓe moɗon ɓeɗo arnake ɓe konteji ha téléphone ɓe ngam soyde huɓɓugo sirri ɗo on. A tawa goɗɗo wara wema ɓe arnakimo whatsapp, a tawa goɗɗo wara wema ɓe arnakimo konte mako facebook, a tawa goɗɗo wara wema ɓe arnakimo konte mako tiktok, malla bo a tawa goɗɗo yaha ɓe arnakimo ɗo konte mako ha youtube, malla bo telegram, malla bo hunde fere. ɗime waɗi yake aɗo créa konte ha watta mode passe o ɓe laari mode passe maɗa on amma a anda to ɓe laari mode passe majum. téléphone on yiyata ɗo ɗum ɗo wara ɗum hunde on fonkore secret, an on yahata activa kujeji man pat ngam haɗugo irada banni man ta laata, amma a andani a watta activa ɗo majum ngam haɗugo himɓe laaroɓe hundero majum ɓe laara sirri maɗa. amma ta active ɗo ko company téléphone mo waɗi téléphone android majum ko samsung ko ɗum iphone ko ɗum xiaomi ko ma ɗum ɗimejum laargo sirri maɗa a waɗi code secret maɗa sai an sai yonken ma sai Allah tappama andi. wala mo foti wiyama arnaki maɗa téléphone konte ha gal hunde ɗo ko tiktok ko facebook ko youtube ko whatsapp ko telegram ko instagram fewre goɗɗo majum. ngam majum tokkeɗami ami holla on no gatta on activa ɗo majum ngam haɗugo himɓe nastugo laara sirriji moɗon nder téléphone moɗon ko bo ɓe heɓa mode passe moɗon. ngam majum tokkeɗam nder vidéo ɗo iga fuɗɗam haragare tata zab ko petel ɗum ɗo mari nafuda sosai ya laaru vidéo ɗo ta jite bo abonné ha konte fasaha tv waɗane vidéo ɗo j'aime partage yahugo yeso ngam heɓa jango bo ɗum hokka am sembaddangol vidéo irara ko nandani be banani majum. wonugo be konte fasaha tv ɗum mari nafuda sosai kujeji fere fere miɗo taskani on vidéo ji mi haɓɓi waddango on ha nder konteji meɗen je fasaha tv tiktok youtube facebook. on kofnama on gilanama heroji ɗuɗɗi nda vidéo majum banani. wara nasta chrome maɗa bani application ma je google chrome, a nasti google chrome a laran ha dow ha toɓɓe ni, to a nasti toɓɓe tati a wara a nasta paramétre, a nasti paramétre a jippa les be hakkilo on tefa ɓeɗo waɗi privacy and security, privacy and security nda ɗum ɗo haɗɗo. to a nasti privacy and security sai on hosa on jippa les fahin be hakkilo a tefa ɗo waɗi safe browsing, nda safe browsing haɗɗo. to a nasti safe browsing sai a hosa a tawan ɗum ɗon dow je caka haɗɗo sai a hosa a wartira dow je dow, to a wartiri dow je dow sai a waɗa retour a wurta fahin. to a wurti ɓamande sai a wara a tefa ɗo waɗi use sqs and dns nda ɗum ɗo use sqs dns sai a nasta hatton bana ni. to a nasti hatton sai a wara a tawan ɗo to a tawi ɗon nyifi bana ni sai a hosa a huɓɓa ɗum, to a tawi ɗum ɗon nyifi a hosi a huɓɓi banni sai a wara a mema ha je ɗo, to a memi ha je ɗo sai a hosa a wara a mema ha toɓɓel ɗo, to a memi toɓɓel ɗo sai a hosa a wara a mema haɗɗo ha je aɗo lara be en tati hatton ɗo, to a memi hatton sai a waɗa retour fahin. to a waɗi banni man ɗo a timmidiri be kala ɓen nastanɓe nder téléphone ji maɗa wara ɗo waɗa hakas ɗon lara ko a watta ha facebook maɗa, ɗon lara ko a watta nder téléphone maɗa irum jottaka a nasta babal fere ɓe wima ha a créa application fere a waɗa email adress ma waɗa mode passe ma ɓeɗo lara mode passe ma ɓeɗo andini ko salata nder téléphone maɗa irada himɓe majum ɓe ɗon musamman ma to a celebrity, mana so an to a celebrity kenan to aɗon mari irin abonné juro ha réseau an kam ɓeɗo andima sosai ɗo himɓe ɗaɓɓitan tokkugo ma banni nga heɓa arnaka maɗa irin ko fere a tawa ɓe arnaka konte ma je tiktok fere je facebook wala ne wala. an kam to a waɗi banni man ɗo shikenan wala goɗɗo majum no o nyadiri be kuje réseau ko computer ko ɗime wara o nasta téléphone ma ɗo waɗa ko watta fewre mako tokku vidéo war waɗu banni majum ta waɗi banni man ni c'est bon wala mo foti wara arnaka téléphone maɗa jabta kuje maɗa. on kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi. assalamu aleykum. tawi jite kadi bandiraɓe ala fin abonné ha chaîne fasaha tv to gal youtube e to gal facebook abonné to gal tiktok ma useni habde abonné.